Njamdi 17 silmaji capantati ɗo e Dakar, njamdi 19 e silmaji capantati to Paris. Sakiraɓe bismillah mon e kabaruji ɗi. Boliba ko he mawɗe kabaruji ɗi alhaali Israël e Palestine. Ambassadeur jo Israël to leyɗele dentuɗi Amérique Gilad Erdan o tuumi Palestine naaɓe Hamas wonde sababu nde hari hakkunde e maɓɓe e ko fati e nde hari ko ɓuri Palestine naaɓe capanɗe nayi maayi e gagnanɗe ɗe Israël waɗi to Alet hande. Leydi Amérique no yaltini cimtol ko yowti e ettare diina e leyde aduna e nder ɗum Guinée no tawa hen. Sakkiraɓe heɗiyankoɓe joni jajnen kabaruji ɗi. Bandiraɓe heɗiyankoɓe RFI fulfulde on calminama. Alhaali Israël e Palestine ɓuddirten kabaruji meɗen e nder ɗum e biyol ambassadeur jo Israël to leyɗele dentuɗi Amérique Gilad Erdan o tiimi fewde e fedde gotango windere ONU wonde Palestine naaɓe Hamas goni sababu nde hari hakkunde e maɓɓe e biyol makko ha joni fandare maɓɓe ko lamade si Jordan ni o haali ɗum koye batu heñorango o saldu daranidu ndenka Proche Orient. Ha joni to Palestine ko jasani capanɗe nayi e Palestine naaɓe maayi e gagnanɗe ɗe Israël waɗi Gaza Alet hande. Galle hoorejo dawrugol Hamas Yahya Sinwar bonnama fedde gotango windere ONU ma yuɓɓini yewtere hande Alet ngam haalde e ɗi fittinaji kettoɗen hen cimtol Aisha Sow. Piroje Israël mbaɗi gaynande e hakkundere Gaza jamma aljuma fay aset subaka e wiide kono Israël wonande fabotoɓe Palestine yimɓe 10 e ɓesgu wotoru mayi e ɗe gaynande to hirnangue bande de Gaza. Hilifa Amérique alfinaɗo gueɗe Israël e Palestine yettima to Jérusalem hande ngam yewtidde e hilifaɓe Israël janggo hade o yettoyade Cisjordanie ngam joddade e hilifaɓe Palestine e ko yowiti e ɗi fitinaji. Woni yidde makko ko hebde e ɗe cate ɗiɗi jam duumiɗo. Cekedele mbaɗino fade Washington e wiyede ɓe daraki e dartinde ɗi fitinaji ɗum ko caggal nde ɓe kali jonde goomu kisal nde fedde dental leyde fonnode wadde aljuma hanki e ɓeto sakkitingo wonande Palestine ko yimɓe 139 maayi taw hen 39 ko sukaɓe. Yimɓe ujunere gañima e gaynande Israël gila altine fade hande. Jarama Aisha Sow hollam yimɓe ɗiɗi ɓeydi me maɓe ɓe tolni e o saha ko e capanɗe nayi e ɗiɗi. Leydi Amérique no yaltini cimtol ko yewti e ettare diina e leyɗe aduna. Guinée département no holli e laamu ngun ka diina no mari doole walla sembe e hoore ɓe ka dowla tentini kutubaji ndinka julirɗe e ka cuuji. Amérique no landi lamɓe Guinée yo teddin sariya maɓɓe fonnuɗo diinaji ɗin ɓe accamol kala rewa diina mukkan no mijori. Kettoɗen cimtol Mamadou Adama Diallo. ka fuɗɗodegol cimtol département d'état no holli sariya mawɗo Guinée on no toñi ɓurndindingol yimɓe ka bange diina. Sariya on no jonni mo kala feere yo suɓo no rewrirta diina mum kan, kono ɗum haɗali laamu ngun ka diina no sendita kutubaji ka julirɗe e ka cookiji walla église ji. ɓe nodditi inneteɗo imamu Nanfo jaabi julnowo e haala maninka ka police kankan o soka balɗe si o accita. E ndergol cimtol Amérique naɓe ɓen andintini saa e coronavirus tiiɗuno e 2020 laamu ngun ka dawla sokkuno juulirɗe ɗen kono ca'e ɗiɗi kam sar e dubre ka salino teddinde nden yamirore wo kadi e nder nden hitande ka sare Zérékoré saa e suɓugol député yimɓe 50 mayuno 50 jeɗɗo barmina cuuɗi bonna sunna tawi juulirɗe e cookiji no tawa. Ka nokkure koya Vincent Coulibaly ardiɗo cookiji Conakry holluno e saayiji yimɓe faalano jattudeɓe leydi ka cookiru darna ko ɗimpiji fo waɗi ha laamiɗo ka ambassade Amérique wonɗo Guinée yehi yiidi e imamu arano Mamadou Saliou Camara e hooreɓe cookiji fi yewtugol fi no ɓuttu waɗira hakkunde diinaji ɗin ko ɗum woni faanunde maɓɓe fi leyɗe ɗen yo yaaru yeeso. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. Jarama Mamadou Adama Diallo. To Birmanie hollama hedde murtuɓe jeegom lundiɓe laamu kono siwileɓe laamu ngu mbarama caggal seppoji fodde balɗe hande ko ɗum holli alet hande walde joɗingo to min data nde yadani e kono siwlingu laamu Birmanie. jogiiɗo konngol walde nde holli wonde 10 e maɓɓe keɓi gañanɗe yimɓe 5 e jeeyaɓe min data pawama jungo. bandiraɓe heɗiyankoɓe ko ɗum aranno en e kabaruji daɓɓi. On jarama en dokkiri aadi subaka janggo e kabaruji goɗɗi.